Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 16ɓo on e nder nde ɗo deftere Matnu Diin. Yo Allah on hawrindi en e sawaaba. Jooni noon ko wonɗen janngude ɗo ko daliilaaji ferugol ngol. En anndi e darsu men feƴƴuɗo on wonde ko wiyetee ferugol ko eggugol e leydi sirk yaha e leydi lislaam. En anndi ferugol ngol ko farilla e hoore ɗee ɗoo mofte, iwugol e leydi sirk yaha e leydi lislaam. En anndi ɗum ko heddotoo ɗum haa ñande darngal. Jooni noon ko daliilaaji ɗum ɗo wonɗen e janngude. Karmo ko men maaki, wa daliilu, daliilu on, qawluhu ta'ala, ko konngol makko kanko Allahu toowuɗo on. Inna alladhina, no ɓen, tatawaffahum, ɓe hino hunnana, al malaikatu, malayka ɓen hunna wonkiiji maɓɓe ɗin ƴettita ɗi. Zalimi, hara ɓe ko tooñuɓe, anfusahum, wonkiiji maɓɓe sabu ñiiɓugol maɓɓe e leydi heeferaaku. Qaalu, malayka ɓe wi'a ɓe, fiima kuntum, e ko e honɗum laatinoɗon, ko e hoore honɗum wonnoɗon? Qaalu, on sey ɓe wi'a, kunna, men laatino, mustad'afiina, ko men lo'inaaɓe, fil ardi, ka leydi, menen hari, menaa menen laami. Qaalu, on sey malayka ɓe wi'a, alam takun, e laatanooki, ardullahi, leydi Allah ndin, wasi'atun, ko yaajundi, fatuhaajiru, sakko feron, fiiha, e mayri. Fa ulaa'ika, no ɓee ɗoo, ma'awaahum jahannamu, werde maɓɓe ko yiite jahannama. Wa sa'at, bonii, masiiran, werde. Illal mustad'afiina, si wonaa lo'uɓe ɓen tigi, tigi, tigi. Minar rijaali, immorde e worɓe. Wan nisaa'i, e sonnaaɓe. Wal wildaani, e paykoy boobohoy. Alladina, ɓen, la yastati'una, ɓe taaqanaaka, hiilatan, feere, ɓe alaa ɓen feere yahugol, ɓe waawataa laawaade. Wala yahtaduuna sabiilan, hara ɓe feewataa e laawol, sabu bunɗan maa ko nanndi e ɗum. Fa ulaa'ika, no ɓee ɗoo kan, asallahu, hawnaaki Allah, an ya'fuwa anhum, nde o yaafotoo ɓe. No tijjaa nde Allah yaafotoo ɓee ɗoo. Asa on ka Qur'aan fof ko waɗɗii ɗum. Ko hella Allah. Wa kaana Allahu, Allahu subhanahu wa ta'ala o laatike, afuwan, ko o yawtoowo, ghafuuran, ko o hafroowo. Oo ɗoo aaya ko ka simoore Nisaa itta, aaya 99. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allah toowɗo on kadi, yaa ibaadiya, ko on yo jiyaaɓe an, alladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, inna ardi, no leydi an ndin, wasi'atun, ko yaajundi, fa iyyaya fa'budun, ko min woni ko rewoton, wota on rew ko hinaa min. Oo ɗoo aaya ko ka simoore Ankabuuti itta, aaya 56. Qaala al-Baghawiyu, Baghawiyu, karamokoojo firoowo Qur'aan, o wi'i, rahimahullahu, yurmeende Allah woni e makko. O wi'i, sababu, ko woni sabu nuzuuli, jippagol, haadihil aaya, oo ɗoo aaya ittaaɗo ka simoore Ankabuuti ɗoo, fil muslimiina, ko fii ɓen julɓe, alladina, ɓen, fii Makkata, ñiiɓunooɓe e nder Makka, lam yuhaajiru, ɓe feraali ɓen, ɓe jaɓaali ɓen iwde Makka yaha Madiina. Naadaahumullahu, Allah noddir ɓe, bismil iimaani, innde iimaan. Allah wi'i ɓe, yaa ibaadiya alladina aamanu, aamanu. Allah noddir ɓe innde iimaan. Ɗum noon tawi ko ɓe julɓe, kono iimaan on tawi tabitaali taw. Wa daliilu, daliilu on, alal hijrati, e dow ferugol ngol, mina sunnati, ne e sunna Nelaaɗo kan, no ka hadiiseeji selluɗe kadi. Qawluhu, konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo maaki, la tanqati'u, taƴata, lannata, al hijratu, ferugol, hatta tanqati'a, haa taƴa, at tawbatu, tuubugol. Wala tanqati'u, taƴataale, at tawbatu, tuubugol ngol, hatta tatlu'a ash-shamsu, haa naange ngen ƴellitora, min maghribiha, ka hirnaange majje. Ko on sey non haray. Haray laawike. Si woni haa naange fuɗɗiri ka hirnaange, haray woni trop tard. Yo Allah newnan en tuubugo ruttoo, duumoo e muuɗum, woɗɗintina en e geddi ɓaawo ɗum, duumoɗen e moƴƴi haa ñande Allah ƴettiti en. Donc, haray ko ɗo wonɗen daraade, yiltoɗen, ɓeyden ɓanginde ɗum ɗo moƴƴa haa faamo, anndo wonde firgol ngol ko jeyaa ɗum e ko ɓuri mawnude e waɗɗiiɗi ɗin. Ronkugol fergol ngol ko jeyaa ɗum e junuubaaji mawnuɗi. Hay fii hannde julɓe ɓen no immaade ka leydi maɓɓe, ka ɓe waawata juulude, ɓe jannga, ɓe yaha e leyɗe, ɓe tawata hara ko leyɗe heeferaaɓe, ɓe waawataa rewde Allah. Ella alaa si on tino waawi rewde Allah ton. Kono si tawii hara a waawataa rewde Allah ɗon, a waawataa juulude, a waawataa hoorude, a waawataa waɗde yamiraɗaa ɗin fewndo ka yamiraa ɗon, haray ɗon on sikki o alaa, haray ɗe duumii e hoore junuubaaji mawnuɗi. Hawnaaki si tawii hara wonii mayde tawi on tigi ton, o lande wano ɓee ɗoo yimɓe ɗoo landiranoo non. O naɓee ka ɓee ɗoo yimɓe naɓaa ɗon. Si en yurnike nder aaya on, en taway hiɓe holli wa daliilu qawluhu ta'ala. Daliilu ko tindini wonde ferugol ngol wonaa huunde samakalaare, ko huunde waɗɗiinde. Allah daali, "Inna alladhina", no ɓe yimɓe, "tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusahum." Karamokooɓe ɓen woɓɓe hino wi'a wonde oo ɗoo aaya, dowujo ɗoo ko jippani ko fii ɓee julɓe wonnooɓe e nder Makka, ɓaawo nde julɓe ɓuriɓe ɓen ɗuuɗude feri yahi Madina. Tawi hiɓe suuɗi iimaanu maɓɓe on, lislaam maɓɓe on, ɓe wonti nder ton. Heeferaaɓe ɓen non forsi ɓe, dooli ɓe, naɓori ɓe ka jihaadi Badiri. Buy e maɓɓe non wara ton. On sey ɓe ɓe waraama, julɓe ɓe wi, "Ee, meɗe har ko julɓe sifa amen ni, ɓee ɗoo me jeya en hawri e ɓe." Allah wi, "He, innal ladhina tatawaffahumul malaikatu." Ɓen ɓe malayka ɓen hunnanta, timminanta ko mankunoo kon. Ɓen ɓe malayka ɓen tamata ruuhuuji mu'um, ko wiyetee tatawaffahum. Hunnugol ngol ɗoo ko wargol ɓe. Ɓen ɓe malakul mawti en warata. Zalimi anfusahum, hara ko tooñuɓe hoore maɓɓe sabu ñiiɓugol e ley heeferaaku. Qaalu, malayka ɓe wi'anay ɓe, "Fiima kuntum?" Ko e hoore honɗum laatinoɗen ka leydi heeferaaɓe ɗoo? Ɗoo ka wonɗon ɗoo, ko honɗum jokkunoɗon ɗoo? Hi? Qaalu, ɓe inna, "Kunna", min laatino, "mustad'afina fil ardi", ko min lo'inaaɓe ka leydi. Ɗoo, menen hari ɗoo meɗen mari golle. Min waawi juulugo wooti ko jemma. Ñallal ngal hara meɗen mari e golle, meɗen dari e usinji. Meɗen waɗa huunde kadi ma meɗen dogina taxi. Ɗoo ka Europe ɗoo, ɗoo wonaa leydi julɓe ni. Ko huunde kaari, huunde kaari. Malayka ɓen wi'a, "Ah." Qaalu, malayka ɓe wi'a, "Alam takun", e laatanooki, "ardullahi", leydi Allah ndin, "wasi'atun", ko yaajundi? Hari ko Europe ɗoo tun woodi ka wone? Hari ko Asie to tun, Chine ɗoo tun woodi ka wone? Leydi Allah ndin laajaano, "Fatuhaajiru", sakko feron, "fiihaa", e mayri, iwon ɗoo, yahon nokku goo ka waawoto rewde Allah ton. Hari on yaari yalla Amerique to kadi heɓaaki, Allah rewaaka ɗon. On yaari Saudi to, hari on wonti lagine, on waawa rewde Allah ɗon. Allah daali, "Fa ulaa'ika", no ɓen ɗon, ɓee ɗoo, ñiiɓuɓe e leydi heeferaaɓe ɓen ɗoo, tawi ɓe waawataa rewde ɗoo haa mayde ari ɓe ɗoo, "fa ulaa'ika ma'waahum jahannam." Werde maɓɓe ko jahannama. Kala aaya arɗo e nder Qur'aana, ka Qur'aana, tawi gollal no ɗon, maa konngol no ɗon, tawi sen mum ko fii yiite haala, hara ko kabaa'ira dunuub. Ñiiɓugol e leydi heeferaaɓe ɓen ko kabaa'ira dunuub. Mo ɗuɗɗini ɓaleeri heeferaaɓe ɓen, mo ɗuɗɗini jamaa heeferaaɓe ɓen, hara himo e maɓɓe kanko. "Man kassara sawaada qawm fa huwa minhum." Kala ɗuɗɗinɗo ɓaleeri yimɓe, hara himo jeyaa e maɓɓe. "Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wa sa'at masiiran." Teddungal mon e ɗum no windi ka simoore Nisaa'i. Si on ɗaɓɓitii ton, on yi'ay. Allah daali, "Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam." Werde maɓɓe ko ka yiite jahannama. Ton, ton. Allah daali kadi, "Wa sa'at masiran," ɗon kadi moƴƴa fes, jahannam woni werde. Allah ittiti on sa e nder maɓɓe. Allah daali, "Illa al mustad'afina," si wona ɓen lo'uɓe. "Min ar-rijali," immorde e worɓe. Wano boofoɓe, wano bumɓe, wan nisa'i, e rewɓe. Ɓe wawata yahande hoore mum. Wal wildani, e payle ɗen, pay koye boboyi koye. Alladina, ɓen kadi noon, la yastati'una, hara ko ɓe taganaka ɓen dey, hiilatan feere, ɓe ala ɓen feere yaltugol. Ɓen ɓe wawata hiila, ɓe wawata ɓen laawagol heferaɓe ɓen, ɓen ɗon. Wala yahtaduna sabilan, hara ɓe fewata e laawol. Kamɓe, si ɓe yahi woɓɓe andata laawol ngol, ɓe ɗo, Allah daali, "Fa ulaika," ɓe ɗo asa no tijja, baltoɓe no fellita. Asa on, Ibn Abbas wi, asa ka Qur'an fop ko ɓellet, ko wajib. Asa Allahu hawnaki Allah an ya'fu anhum, nde o yafotoɓe. Fi on ɗum, wa kana Allahu, Allah laatake afuwan, kanko o, ko yawto wonande on tuubuɗo. O ghafuran, ko hafuro surra junubaji neɗɗo on yaafo lahara. Ndo, ko ka simmore Nisa'i, ila ka 97 ha 99. Wa qawluhu ta'ala, Allah daali kadi nokku goo simmore Ankabuti, "Ya ibadiya alladina amanu," kono jiyaɓe an gomɗinɓe. "Inna ardi wasi'atun," leydi an ndin ko yaajundi, wona nokku ngotum woodi ka Allah rewe. Si tawi ɗa ɓittiɗo fi dewal Allah ngal, a wawata rewde Allah e o quartier, a wawata janngude oɗo quartier, a heɓata julde jam e oɗo quartier, haray ko ya leydi Allah ndin ko yaajundi. "Inna ardi wasi'atun," ndaaru si tawi a wawata rewde Allah ɗo, andu leydi an ndin no yaaji. "Wa iyaya fa'buduni," ko min tun rewoton. Yahe wa wonon ka wawɗo rewde lam min tun. "Fa iyaya fa'buduni," ko min woni ko rewoton. Si o rewi ko hina min, haɗa o gaynali. O ɗo aya ko ka simore Ankabut, aya 56. Joni noon karma ko alfira du Qur'an ɓe wona Bagawi. Ɓe hadal Bagawi, Imam Bagawi o wi'i, rahimahullah, yurmede Allah woni e makko. O wi'i sababu nuzuli hadhihi al-aya, ko woni sabu jippagol oɗo aya, fil muslimina, ko fi ɓen julɓe, alladina ɓen fi Makkata, wonnoɓe Makka, lam yuhajiru, ɓe ferali ɓen, ɓe yalta e leydi ndin, ɓe yaha Madina, ka leydi julɓe ɓen. Nadahumullahu bismil iman, Allah noddiri ɓe inde iman, kon tayle wona ɗum. Tawi iman on tawi martade taw. Si goɗɗo duumike e leydi, hefera ɓen, hara iman makko no manque e nder ɗum ɗon. Donc, en heɓi dalili ayaji ɗiɗi kelɗuɗe, par ce que na, ayaji hewɗe ka nder Qur'an ton, ko tindini fingol ɗo fergol. Joni noon, dalilu on kadi ka sunna, wa dalilu alal hijrati, dalilu ko tindini e hoore fergol ngol, mina sunnati, ne sunna. Sunna no wiye konngol, ko nelaɗo ma kene wiye sunna. Gollal ngal nelaɗo huwi no wiye sunna, ko huwa yeeso nelaɗo ɓe ƴirti no wiye sunna. Wa dalilu mina sunnati, qawluhu, konngol nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaɗo maki, "La tanqati'u," taƴata al hijrata, ferugol ngol. Lannata, wiyetake joni ferugol lanni. Ta sikkude ferugol lanni. Lannata hatta tanqati'a, ha taƴa, at tawbata, tuubugol. Ɓa ko te tuubugol, ko eggugol e bonɗi, eggugol ka sonja, ka Allah reweta, ya ka Allah rewete ɗon. Ɗum taƴatale. Ɗum taƴatale ha tuubu, ferugol ngol taƴata ha tuubu e taƴa. Wala tanqati, taƴata at tawbata, tuubugol, hatta tatlu ash-shamsu, ha nangen ƴellitora, min maghribiha, ka hirnange majje, kange fuɗɗirta to. Donc, haray ɗum ɗo, wattila moƴƴa noon, haray duumagol ngol e leydi heferaɓe ɓen, haray moƴƴa woni few. Haray hanana neɗɗo julɗo gomɗinɗo Allah ke o yaha leydi heferaɓe ɓen, si wona haray mari iman timmuɗo, himo mari gandal ngal o defandora e jiɓayeji ɗi heferaɓe ɓen addantamo. Himo mari gandal ngal o defandira e sahawuji e tuuroji wonɗi nder ton. Himo mari kadi, tawa kadi ko haaju hittuɗo kam naɓatamo. Illa ko ina ɗum haade daganaki julɗo ka o wona e leydi heferaɓe ɓen. Yo Allah harmu sawaba. Donc, yiltoɗen naɓi de wano wowirno noon, hawnaki ta woɓɓe goo ko ekkitotoɓe. si ɓe accidaama ni tun, hara ɓe waawata e sappaade. Karamoko men maaki, "Wa dalilu qawluhu ta'ala." Wa dalilu, dalilu on, qawluhu ta'ala, ko konngol Allahu toowuɗo on. "Innal ladhina", no ɓen, "tatawaffahum", ɓe hino hunnana, "al malaikatu", malayka ɓen, "zalimi", tooñuɓe, "anfusahum", wonkiji maɓɓe. "Qaalu", malayka ɓe wi'a, "Fima kuntum", ko e honɗum laatino ɗon? Bi maana ko e hoore honɗum wonno ɗon ɗo? "Qaalu", ɓe wi'a, "Kunna", men laatino, "mustad'afina", ko men lo'inaaɓe, "fil ardi", ka leydi. "Qaalu", malayka ɓe wi'a, "Alam takun", e laatanooki, "ardullahi", leydi Allah ndin, "wasi'atan", ko yaajundi, "fatuhajiru", sakko feron, "fiha", e mayri, "fa ulaika", no ɓe, "ma'awahum", werde maɓɓe nden, "jahannamu", ko yiite jahannama, "wa sa'at", boni, "masiran", werde, "illal mustad'afina", si wona ɓen lo'uɓe, "minar rijali", immorde e worɓe, "wan nisa'i", e sonnaaɓe, "wal wildani", e payɓe, e fayɓe, "alladina", ɓen, "la yastati'una", ɓe taaqanaaka, "hilatan", hiila, ɗum wiyetee feere, "wala yahtaduna", ɓe feewata, "sabilan", laawol. "Fa ulaika", no ɓen, "asallahu", no tijjaande Allah, "an ya'fuwa anhum", nde o yaafotooɓe. "Wa kana Allahu", Allah on laatike, "afuwan", ko yawtoowo, "ghafuran", hafuroowo. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allah toowɗo on, "Ya ibadiya alladina", na ɓe senden konngol ngol, "Ya ibadiya", ko ono yo jiyaaɓe an, "alladina", ɓen, "amanu", gomɗinɓe, "inna ardi", no leydi an ndin, "wasi'atun", ko yaajundi, "fa iyaya fa'budun", ko min woni ko rewoton. Qala al-Baghawiyu, Baghawiyu wi'i, rahimahullahu, yurmeende Allah woni e makko, sababu nuzuli, ko woni sabu jippagol, hadhihi al-ayati, oɗo aya, fil muslimina, ko fii julɓe ɓen, alladina ɓen, fi Makkata, wonnooɓe Makka, lam yuhajiru, ɓe feraali ɓen. Nadahumullahu, Allah noddiri ɓe, bismil iman, innde gomɗinal. Wa dalilu alal hijrati, dalilu on e hoore fergol ngol, mina sunnati, no e sunna, qawluhu, konngol Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah juulu e makko, hisina mo. La tanqati'u, taƴata, al hijratu, fergol, hatta tanqati'a, haa taƴa, at tawbatu, tuubugol. Wala tanqati'u, taƴata, at tawbatu, tuubugol, hatta tatlu ash-shamsu, haa naange ngen fuɗira, haa naange ngen ƴellitora, min maghribiha, ka hirnaange magge, ka nge mutiraynoo ton. Wala ko ɗo dariɗen. Si on arii de ko hawrindiri e sawaaba ga, anndee ɗum ko immorde e Allah, ko Allah jarnirte, wonaa min. Amma non si tawii ko faljere, ɗum ɗon haray ko immorde e an min, Allah kan ko woɗɗitiiɗo e faljere. Wallahu a'lam.